Winndere. onon hoɗɓe e zone Niaye ɓe pop mana on ndendi mbaɗɗon pétition jaaɗon ko wayno gouverneur walla jettiɗon ɓeɓe ganduɗa kañum min goni mana halfinaɓe diwanuji ɗi saabu diwan fof mo jiiɗa ene jogui manan gardiɗo ɗum ene jogui manan yimɓe so dañi caɗele ko ɗon garata manan goyto beele onon foof tawani wona awoɓe tan wona remoɓe tan wona aynaɓe tan ko diwan zone o pop zone Niaye pop manan waɗi ɗin goytali e yimɓe ardiɓe ɗiɗon nokkuji eyyi andi woni hande mba ganduɗa hande hina happe hande tan mo ganduɗa woni damal ngal ko maire o gonɗo nder commune he sa mum ari sa ɗum layi wiyanma ko min diga ko gandumen sesowo te noon ko kam ardi population o mais wiyanma ko mi anda hen diga mi anda sesowo diga par ce que koɓe ko mbaɗata ɓe tintinta kam ɗum tonko noon koɓe ko mbaɗata ɓe tintinta kam ɗum te aussi ɓe gara ɓe ndewa 5 ɓe gara heɓe layda population ɓe ɓe ganduɗa ɓe layda mumen tawa haɓe ciñodira mumen tawa komi tinani ɗum ne ko ɗum caɗele en tant que ɗum noon hiɗum woodi population o ko komo sohli mba wawata ɗum dañ ɗum woni noon caɗele amen hakkude amen e sesowo par ce que minen ɗo ɓe tolni minen aɓeni tolni amen min gonde mumen ko hedde kilo 2 kilométre ɓe jotto dow amen minen noon ko ɗum taki min kafti min jii noon ɗoɗo ɓe ndewi minen ɗoɗo ɓe ndewi koɓe ko jawti minen min cuusa ɗum par ce que min gandi si ɗum continue ɗum addanta am ɗum anen jangga addunoye caɗele mawɗe e nder gurdam amen nder gurdam ɓesguji amen jangga gara hen ha taki hande mbeɗa waɗi yakar ko komin ko mbaɗi conférence de presse ɗe balɗe rek min jiiɗi a ɓeni noddude réunion publique woni réunion mo ganduɗa ɓe noddira mo ganduɗa woni sesowo on woni min nani hay wonden heɓe mbiya ma kay gouverneur ara hen sous préfet ara hen maire ara hen saabu ko mairie he ko ɗon ɓe noddir ɗumen ɗo ɓe noddi alkames omo gara te ɗum noon min mbaɗi yakar umbita ɗum ko point de presse omo min mbaɗi waɗi yiiɓe mbo ɓe gandi o point de presse ɗo ɓe mbaɗata o point de presse yimɓe koɓe ko layata ko ɗum caɗele mumen ko ɗum tagi hande min jiine ɓe jaawi ɓe noddiri réunion mo ganduɗa ko réunion publique kam kala nanɗo ɗum hina andina réunion publique accani hay goto wadde noon ko ɗum ɓe noddiri alkames te réunion o inchallah yimɓe heɓe piɓi enne arde hen e doole ɓe gara ni no ɓe gondirno par ce que min jii ɗo rendo fulɓe min jii fedde cahli ɓen fof ɓe gari ɓe jaggirani amen min ɓe hen jettana feewi ndaba hande jaggirago ngo min jaggira min mbaɗi yakar kay ɗum feñjini ɗum kalaten hande onon ɗo ɗo yarate nduɗon fayre ko batte manan leydi ndi gasat donc on andude ɗo koɗɗon kadi kon egginteɓe kono fayre wonde hen kala ɗo isin ari en heewi addude won rafiji beele ala rafiji ɗi ganduɗa puɗɗima nadde e nokku o tawa oɗon jogui jorto ɗum ɗo de addi ɗum ko isin o ala ko hori wa isin o ala ko hori wa saabu hande en ƴeewi hande ganduɗen yimɓe a Sénégal fof cellani isi hina waɗi ñabbuji ɗi ganduɗa si ɗi dilli hande hina heewi ganduɗa min jiyatan ɗum ñabbuji asmaji en ɗen ɗon gueɗe fof min jiyatan ɗum hande noon ko ɗum caɗele min batti ɗum yi e nder ɗumen e nder littéral he ndaba kala mo mbiyanɗa wiyata ko cahlinaji kam mandi kam kayen kam e jahata hay dispensaire isi hande ñabbuji hiɗi keewi te minen mbaɗi jortode ko kambo isin o addi ɗum saabu min mbaɗat tan idade min jiyatno ko boje min jiini boje ɗe fof ɗe dogui ɗe natti ɗon won ɗe mbatanno ɗe mbarana ganduɗa arat tawa tan wojere ne lilina wata ganduɗa ɗum ko ɗum ñabbu wadde noon ko isin o min jortino ko isin o kala isin o tolni ɗo ɗo mbo rewi wojere natti ɗon won hande tuuɗe mbati a yiyata toon ɗo wojere fulɓe raddoɓe daddatno yiyata toon hande wojere wadde ɗum caɗele ɗe ko isin he minen min tigui ɗum noon ko warata bojo noon no wawi warde ne bandiraɓe e paami caɗele e cattuɗe ɗe ganduɗa onon wonɓe e zone de Niaye o oɗon guuri ɗum noon alana pullo alana jolfo alana séréer cikkumide ma taw jolfuɓe dañ toon fulɓe nañ toon serraɓe nañ toon hay naareɓe nañ toon te goho foof ɓe guuri tan ko zone de Niaye ɓe guuri tan ko ndemri ɓe guuri tan ko leydi he ɓe ngala goɗɗum ɗo ɓe guuri ko wona he ɗum hande isin o
simbo wi'ama isin a yiyata toon pullo goto mo ganduɗa walla zone de ñaynaji goto mo ganduɗa mbo liggo nder usine he ɗum ɓuuri won caɗele ɗe daba usine poɗɗo ɗon si ari wone dongre ya yiyani hande kurkaɗi ɗi ala goto mo ganduɗa liggoto toon sa wi mbima a janggani sa wi chauffeur yagal ɓe mbima min mbaɗat min cuɓoto beela mbaw min ganda hono mbawɗa dofnir hono mbawɗa wat ɗum foof kurkali ɓen jogui kurkali ɓe ganduɗa kala ko woni nder usine heɓɗi a heɓ ɗum mbawi liggade saabu soudeur a ɓen toon ɓen jogui soudre hay tawi ko jolfuɓe nani toon mbawi suud mais esi ndiga usine o ko yimɓe woɗɓe immotoɓe lagde kayen garata heɓe liggo nder usine he heɓe keɓa ko woni ko ganduɗa ko population o yiyata hen hay ndiga te hande siɓe mbi hande kala koɓe mbi hande maɓe mo mbaɗata siɓe gari ɓe mbiyanma min mbannima dispensaire ina waɗi wuuro ngo ganduɗa ngoni wiye fort deɓe ɗo eggina a joni ɗum woni duuɓi 4 walla duuɓi 5 mbaɗani ɗumen ɗon poste santé mbaɗani ɗumen marché ndika waɗi fonctionné par ce que neɗɗo haddema ɗum waɗan sa ɗum waɗa ni ñawdorgal a addanani ɗum ko ñawdowo o nafani woni tan ko bâtiment boni daari on bâtiment boni ɗon daari tan mo ala nafoore wotere kono noon ko noon ɓe jaggiri population o foof manam dal population o mbaɗi ɗumen tan ko ɗum jinde nde ganduɗa kala ko min ƴettanɗo ɗo tan min ɗo ɗo mun kuppoyaɓe to ɓe gona toon kayen ɓe gona jinde mumen ɓe gona jinde hol ballal tal ngal cuhluɗon ngal ɗo tan jiɗɗon yo laamu o walliro on hakkude mon usine o ko holngal ballal wonat minen min jiɗi tan ko laamu o yo mbo amen wallu usine o mbo waɗa haysi tawi mbo wawa arit mbo waɗa 5 ngo mbo rewi mbo accana amen ko ganduɗa minen ko kay ɗum woni guese amen mbo accana amen minen ko ganduɗa ko kay ɗum woni guure usine o ko liggoto kanko exactement usine o liggoto ko sirkoñ ko sirkon usine o yaltinta ka sirko ko ɗum min mbawi saabu ko ɗum min nanata te usine o komo ko langata he ɗum yaaji no feewi ɗum wona sifguel ɗum rewata tan ka langata ko ɗum yaaji no feewi ko ganduɗa ma ɗum rewata ko nder guese ubba guese waɗa ko woni foof te hande hay guese ɗe siɓe jawti hene waɗi ɓe ganduɗa mbiyatma simin jawti ma yimɓe mbawa rutto nder guese lesdi ndi moƴƴata lesdi ndi a wawa ɗon hanti rem ha kay dañat ɗon koko dañanɗa wawa ɗum donc no min jiiɗi laamu o yo ar dararana amen ndaba minen min ngala ko wona laamu o te laamu o ne ala ko wona minen te minen tegi ɗo laamu wadde noon min nodda président Macky Sall yo ar jaggirana amen minen min goni ko nder ayi o mor o no mbaɗmi e danam ni kani ɓe kaɓɓiri amen morceauji ɓaleji kolli tan mane min goni ko jemmo mbo kita laaɓani jemmo ɓaleji kurum min goni wadde noon min tori président Macky Sall yo ar jaggirana amen o usine mo ganduɗa boni nder min ganda ko kam signima min ganda ko goɗɗo signima esi ko ganduɗa kay ɗum woni guedde population o mbo heɓa ɗum mbaɓe totta ɗumen guedde mumen ɓe goppita ɗumen guese mumen ɓe goppita ɗumen guure mumen ɓe goppita ɗumen jofle mumen ha kayne janggo jaam ɓe mbawa dañ ko ganduɗa kay ɗum woni gurdam mumen moƴƴa ɗum ɗon Ousseynou Allah jarama jarajof Winndere.